Banndiraaɓe tedduɓe, ɓesngu Añam Yeroyaaɓe, giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe, hofni on. Debbo e gorko, suka e mawɗo, waali wuro e ɗanniyanke. Hannde ñallal 28, lewru tataɓuru 2024. Miɗo wellita ngol ɗo konngol faade e mooɗon ngam ndesaari aduna, e mbele gooto fof kadi waɗa heen ko waawi. En ngollodiima e dawrugol ko wiyetee ko politique, haa Geno ñaawi ñande 24 lewru ngonɗen ndu, laamu ngu ngu wayliima. Kono paamen enen ko men ko waylaaki, eɗen ngondi e Farba Ngom. Pulaar ene wiyatnoo so tawi aɗa fooɗa ko teddi, ya ɓaggo to tiiɗi. Wadde enen ɓaggande men nde nde waylaaki. Ɓeydoɗen yeewtidde, ɓeydoɗen wonde neɗɗo gooto, njaaden e makko ko suuɗii e ko feeñi. Kala ngal o feƴƴi, ndondoɗen ɗum haa ɗo yoori kala. Paamen golle ɗe ko ɗe sippirotee, ko heddii ko ne heewi ko woni yeeso men ko. Njaaden e Farba e kala senngo. Min Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Mbiɗo wondi e mon ko suuɗii e ko feeñi. Enen fof eɗen ngondi e Farba ko suuɗii e ko feeñi. Sikke alaa, hoto hay gooto hul, hoto hay gooto yammu, hoto hay gooto yaatir caggal, ko jam tan woni yeeso meɗen. Ko waawi wonde fof, hoto kumpondiren, hoto cuuɗondiren, hoto majjondiren, ndenten ngonen gootum, njaaden e gardiiɗo men o, sikke alaa o faarata en tan koto jam. Yo Geno yoɓ on, onon fof njoɓdi moƴƴiri, waɗana en barke e wuro ngo e gure ɗe pop, sellina, semmbina, ngannden koye golle ne yeeso meɗen, ɓeyden tinnude daddule meɗen.